Banndiraaɓe tedduɓe wonɓe e denndaangal jokli Allah nayi winndere nde, mi salmini on. Mi yetti kadi denndaangal ɓiɓɓe fulɓe e hatanteeɓe daraniiɓe ɓural e ɓamtaare leñol ɓe ngaldaa yedditaare. Sikki alaa, onon annduɓe leñol ko leeɓol hinere, so tawii fooɗaama ma gonɗi njoor. Sikki alaa, banndiraaɓe tedduɓe, e ngeeɗo ñallunge e oɗo jamaanu hannde mo ngonɗen e nder ngoɗo renndo hannde ngo nguurɗen. Aduna de ko cabbi gorle. Aduna ko yaa. Mboɗo caggal ma, te ɓooyata wonde ma mi abbo ma. So tawi en ƴeewi hannde, en ƴeewtindiima, walla en njuurnima, en njuurnitiima, ngañgu e nder ndeɗo winndere hannde wonaande faade e ngol ɗo leñol fulɓe. Joom haqqille ma faam, wona huunde hesɗunde. Te min mboɗo faama e haala mawɓe men, mawɓe leñol meɗen, ɗo ɓe mbino wonde kala ko ɓuri daña ko wiyete ko habdiiɓe. Hay sino tawi habdiiɓe ɓe gonta ko jaasɓe. Holno ko tagi mbiɗen wonde ko ɓe jaasɓe? Sabu ɓe gonta ko haasideeɓe, wonɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma wonde ɓe njaɓata walla ɓe njaɓaani wonde ko pecce Allah walla geɗal ngal Allah waɗi ngal. Fulɓe. Fulɓe ko leñol no leƴƴi kala, no leƴƴi kala en ni. Pecce noon ko Allah feccata. Te on Allah peccoowo, o juumata. O watta ko haanaani. Won noon ko tagi ngol ɗo leñol heewde ko wiyete ko añɓe e haasideeji. Ina heen, banndiraaɓe tedduɓe, feerde haqqillaaji maɓɓe, kamɓe fulɓe, mbaadi woni ko wiyete ko jonnam jogaade ɗum. Añde ngol ko wiyete ko wonde janandi walla ngel janane, wonde ɓe tedduɓe, teddinooɓe. Kala aadi e mbaadi mum no waawi siforaade. Wonde ɓe jibinde ko wiyete ko jaambareeɓe e waawde ɓooyde ko wiyete ko muñje. Banndiraaɓe tedduɓe, wonde ɓe ko wiyete ko wonde jaɓooɓe tiiɗa, ɓe calooɓe tiiɗa. So ɓe njaɓi ɓe tiiɗan, so ɓe caliima ɓe tiiɗan. E ɓurde kadi jaɓde ko wiyete ko Allah subhanahu wa taala tedduɗo. Eɓe njaɓi Allah, ɓe goonɗini Allah no feewi. Waɗi ko ɗum ni waɗi e ɓurde yiɗde ko wiyete ko wonde leƴƴi ɗi fof ene fotirno. Sa fecci leƴƴi ɗi fof no potirno, ene famɗi leñol biyetengol wonde ene foti e fulɓe yiɗde Allah, e jaɓde Allah, e jaɓande Allah, e jaɓde jamirooje Allah. E goonɗinde ɓe oɗo biyete wonde annabiijo Allah, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Laaɓɗo o, woni moƴƴo laaɓɗo o. Woni ko wiyete on woni Rasulu sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Ko ɗum ni tagi. Ko ɗum tagi ɓe ni sarde diina o e jogli makko Allah nayi ɗi fof. E denndaangal jogli Allah nayi ɗi. Eno ndedorino ene saɗi ɗo fulɓe njettinaani diina l'islam. Mboɗo faami. So tawi a ɓuri keewa ko wiyete ko añɓe. Mboɗo wiya on noon, onon añɓe ngol ɗo leñol fulɓe, haa teeŋti e ɓeen ɓamɓe ko wiyete ko kaɓirɗe ngam wonde timminde ɓesngu leñol ngol. Paame koy aduna ene wayla waylondira ko wiyete ko wonde ñalɗi e hakkunde muɗum. Hay ɓeen jogiiɓe wonde peeje bonɓe, peeje bonɗe bonnooje. Paami Allah de, Allah o yoɓata neɗɗo wonde ko anni makko laaɓɗo, kanko neɗɗo o mo annuyi walla e gollal makko ngal o golli ngal. Neɗɗo noon kala ko yoɓa, yo anndu wonde ko kañum golluno ɗum. Wona noon meere, banndiraaɓe tedduɓe, addani min, minen ngol ɗo leñol fulɓe suɓaade jam. Alaa, wona meere addani amen suɓaade jam. Alaa. Ko anndude amen, Allah ko muñɗo, omo wondi e ɓeen ɓe ngannduɗaa wonde ko muñɓe. Ko min sabbiɓe noon, balle makko kanko Allah, amin nganndi koɗe garooje, te kadi hay ɓooyata. Añɓe leñol amen, hannde ɓe fof no ɓe potirno, ko minen joginooɓe, ko minen joginoo ɗumen, ko minen ñamminanno ɗumen, ko minen koltinanno ɗumen, ko minen pijinanno ɗumen, ko minen njalanno ɗumen. Kala teddungal aduna min mbaɗanino ɓe, min njannginino ɓe ko heewi e ɓeeɗon hannde nani hannde kaala ko wiyetee ko wonde ngal amen ngal ɗemngal Pulaar, taw wonde njejjiti ngal maamiraaɓe e njaatiraaɓe muɗumen. Tagi ɗum wonde ko to ɓe ngonnoo ɗo, walla ɓe ɓe ngondunoo ɓe ko moƴƴuɓe, moƴƴinnooɓe denndaangal alhaaluuji maɓɓe fof enen ndirrinoo. Ko laaɓi ko, dokke ko dokke Allah. Ngol leñol dokke ɗe Allah totti ngol ɗe, ɗe dokke ɗe pamɗaani. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, paami koye jaasɓe huɗaaɓe no huɗo rawane ngummiima, ndarii, ɓami peeje muɗumen ngam wonde falaade peeje Allah, ɓe mbaawataa. Ɓe tampan kono ɓe mbaawataa. So huunde ɓooyi, juuti e peewal, ina hisi, nganndee wonde koye junngo Allah woni. Ko onon ɗaani, mbele kon ɗaaniiɓe, walla kon ɗaankiniiɓe, walla kon muumɓe, walla kon faaɓɓe? Ina laaɓi, ina wii cer. Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ko pullo, Alhaji Malick Sy ko pullo, Cheikh Ahmadou Hamdallahi ko pullo. Banndiraaɓe tedduɓe, Hamahullah Muyni ko kosam pullo. Ibrahima Baye Niass ko pullo. Amadou en ɗiɗo woni Amadou Bamba e Hamahullah, woni Amadou Hamahullah, ɓe fof banndiraaɓe tedduɓe ko fulɓe. Musidɓe tedduɓe, Cheikh Souleymane Baal, mbele wona pullo? Banndam en, paamen tan wonde en mbaawataa yiɗeede e oɗo aduna. Alaa, en mbaawataa yiɗeede. Sabu konngol dañi ko, wonaa huunde nde nganndanɗaa hoore maaɗa welnde walla weemde, ko wiyetee ko wonde limtude. Ko neemaaji keewɗi woni ɗi Joomiraaɗo waɗani ngol ɗo leñol. Ujunnaaji, ujunnaaji leƴƴi hannde, banndiraaɓe tedduɓe, ene moggitii e ngol ɗo leñol. Musidɓe tedduɓe, ko Allah anndi ko yoni. Ko mbiyatmi tan hannde haa janngo, aan ɓii pullo, sa debbo, sa gorko, sa suka, sa mawɗo, artir hakkille ma, keddoɗaa wonde e yamiroore Allah. Dartina mi yoga e miijooji ɓe ɓe ngannduɗaa wonde ko bonɓe, jogiiɓe peli bonɗi, sa reenaaki wonde ɓilluɗaa e majji. Aduna ko noon sifori. Hay so tawi on ngoni yimɓe ɗiɗo, wonduɓe e galle walla wonduɓe e nokku, so tawi a ɓuri tan keewa añɓe, walla o añma. Añata noon neema e moƴƴere e feccere nde Allah fecci ko haaside. Haaside noon, enen fof eɗen nganndi holmo haɓata. O haɓata koye Joomiraaɗo Subhanahu wa Taala teddu towɗo. Alaa, banndiraaɓe tedduɓe, yonta hannde gonɗo e nder oɗo aduna ene famɗi. Yo Joomiraaɗo yaafo en, ene famɗi hannde yonta dariiɗo e oɗo aduna hannde mo darotaako wiyde ene ñiŋa ngol ɗo leñol. Won noon wiyooɓe, aha, koye fulɓe ngoni, sabu fulɓe ne potnoo renndude, ɓe kaɓe, ne fotnoo renndude, ɓe kaala, ne fotnoo renndude, ɓe mbaɗa ni, ɓe mbaɗa ni. Alaa, banndiraaɓe tedduɓe. Alaa, alaa. Ko Allah anndi ko yoni. Ko wiyetee ko e ko waɗetee ko, ko golletee ko fof woni koye junngo Joomiraaɗo Subhanahu wa Taala teddotooɗo. Ñino momti gonɗi ma gas, sabu won ko wonnoo hanki nde hannde woni, te ma wood ko wonoyi janngo, ko wonaa ko woni hannde ko. Sabu aduna ko noon. Koko hanki ko ɓenni, ko hannde ko ari, ko hannde ko ma yewtu, ko janngo ko ma ar, Allah anndi e meɗen kawro heen. Yo Allah addu jam e denndaangal winndere nde kala. On njaaraama.